Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama gettama gelanama iruji ɗuɗɗi mo moɗon biyetir Abdulkadir Abubakar bano mbowɗon. Inchallah en ɗon mari vidéo kesol hande woli mo ƴammi en no ɓe waɗirta mise à jour téléphone Android. Ngam majum mi yiɗi mi holla en no ɓe gaɗirta mise à jour téléphone majum ha groupe meɗen je Sare Ekkitago téléphone je WhatsApp ɗo. Ha groupe man on goɗɗo ƴami vidéo majum mi wi acci mara vidéo majum en fu meɗen en dara en nafitoro. An fu groupe man ɗon disponible to aɗa mari haje nastugo foti a nasta groupe majum inchallah Sare Ekkitago téléphone Android. Vidéo ji fere ɗo min ɗon ngara sai ha groupe man min yerwata min wala watta ɗum ha YouTube. An fu to aɗon mari haje ha foti a nasta groupe majum inchallah. Ngam majum e yaha mi holla en no ɓe gaɗirta mise à jour téléphone Android. Masalan yake fere ala téléphone maɗa plan tan noy ɓe ko nandi e majum ɗum jamama mise à jour anda bone a waɗirta mise à jour. A yaha ha goɗɗo fere a yaha a wiya mi yiɗi téléphone am no waɗana mise à jour ɓe taksama ceede sai a heɓa hite ko hunde bo je alhaali an hoorema ma a waɗan mise à jour majum. Ngam majum en yaha mi holla en no ɗum waɗirta mise à jour majum. Donc tawi jite bandiraɓe abonné ha chaîne meɗen je Fasaha TV on abona ha chaîne meɗen ngal Facebook je Pullo Tech TV Pullo Tech TV Real Madrid 90 minutes zone kanjum fu abonné ha ton waɗane vidéo majum like e nonnon ngal TikTok bo Fasaha TV hose abonné ha ton bo inchallah ngam heɓugo vidéo ji amin fere fere dow ko larani tindinoji application ji téléphone Android. En yaha mi holla en no ɓe gaɗirta mise à jour téléphone Android. Yawa, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe bano en woli a fuɗɗan vidéo en yiɗi en waɗa mise à jour téléphone en holla woli mo ƴamino. To en hollan vidéo majum en jaha en dara no waɗirta mise à jour téléphone moɗon en kollan laabi ɗiɗi. Aran en holliran be anglais nden 20 minutes en hosa en waylita téléphone meɗen be français bo en wara en holla ɗum lata ɗum laabi ɗiɗi ngam to en waɗi dow anglais tan foti goɗɗo fere wi'a famai. To don min bo mi habdan mi lara mi waɗan en vidéo majum be français inchallah. En nasta paramétre téléphone meɗen wala mo anda paramétre téléphone muɗum ha woni. To a anda bo ɗo kam sai a fuɗɗita formation kesum pul dow ko laran téléphone. To en ɗon mari haje mabta connexion meɗen bana ni. To en mabti connexion meɗen sai a nasta paramétre. Donc to a nasti paramétre a jippa ha les a laran haɗo waɗi système. To a laran logo système man kanjum fu ɗon bana to logo je paramétre je en nastino. To sai a hosa a nasta bana ni ok. To a nasti a laran système update a lima 1 2 3 4 quatrième man ɗum système update ɗum je waɗugo mise à jour majum. Sai a nasta to me tawa ɗon be connexion kam. Ok to a nasti to a laran online update banni haɗɗo. Sai a hosa mema haje ɗo majum bana ni. Sai a wara mema continue. Ok donc ta memi continue ba wigo to téléphone maɗa ɗon mari haje mise à jour a laran ɗum ƴaman mise à jour a waɗa mise à jour majum bana ni. To téléphone meɗen en waɗino mise à jour man faɓɓai en wala haje en lora en fuɗɗita en waɗa mise à jour ba wigo. To en wartira téléphone meɗen be anglais paramétre man ni again a warata nasta bana ni. Nda paramétre majum ɗo. Donc to a nasti paramétre sai a jippa ha les wara a wartira téléphone me waɗan dow français a mema ha système je ɗo man ɗo ni again laran nda ha dow haɗɗo a mema to a lora a mema je dow. To a memi dow ton a tefan nda français ɗon haɗɗo. To a tawi français wara haɗɗo ara a mema haɗɗo a tefa français wurtina ɗum. To don to français on wurti banni sai ara mema ha toɓɓe tati ɗo a hosa nanga ɓamta ɗum hoyda dow. To heydi dow man to jam téléphone maɗa warti be français. To téléphone maɗa ɗon mari ram petel a laran ɗum hollan ba to ɗum plankini mais amma heɓa ɗo man ɗo joɗa on nana plankugo. To sai a hosa a wara waɗa retour. To a waɗi retour a wara a lima guda nayi mbino 1 2 3 4 to sai a mema haɗɗo kadi. Afwan en lora ɓawo ha jotta. Yawa en lori a nasta ha système. Ta nasti ha système sai a wara a mema a lima 1 2 3 4 nda ɗuma ɓe windan ma mise à jour du logiciel système. To sai a mema ha ton tan sai a wara a mema mise à jour anglais kanjum on a memata sai a waɗa mise à jour maɗa ba mi holli no a fuɗɗam. A wara a mema continue. To banni on ɗo on lawol no a tokkorto a waɗara mise à jour téléphone maɗa. Wadam ta jutu abonugo ha chaîne min je Fasaha TV gal YouTube en nonnon gal Facebook Pullo Tech TV Real Madrid 90 minutes zone. A hosa a abona ha ton a waɗana vidéo man bo like en nonnon to gal TikTok bo a hosa a waɗana vidéo majum j'aime a waɗa like partage ana himɓe maɗa irada sobiraɓeji maɗa famille ji maɗa an kam ni mo a yi a foti a partage non pat hosu partage metaji to waɗu like kam on kofnama on gettama on gelanama e rojuɗiɗo. Assalamu alaikum.
no mari groupe fere kese mabti sara ekita go telephone kala ko mari haja ekita hado ko laran telephone android chak integro groupe majum anasta ekita ko jamajum inshallah ida ekita sirri telephone android ida ekita na huirta application ji telephone android en larta application ji ha play store do pat kala application fu bena fu damurum donc ta mari haja ekita application ji ko bo sirri telephone android andadi to kanjum bandam war integro nastu nder groupe do nana ko video je te marata wadda ha youtube do ko bo ha facebook ko bo ha tiktok do ngam majum hamma to tirbe amin be lamara nder groupe majum heba ekita kujeji fere fere do ko larani telephone android mais kadi on don andi dede no tokkorto ma to trabi amin hedi numéro ji he banani 652 68 65 59 694 77 13 90 don lambaji ñom poti hon tokkon kebira amin kalton ngam hebugo honasta groupe sare ekita go telephone kala ko ya ekito under telephone android cak taro nder groupe majum me ekitinte be koydum be tindino rete de ina famata seto min dario